en so dujji haggile yiili ronki dañde teer kuɗol tujji ɓernde eri yaltin ko wonne yam nangirno jiɗɗirɗa to yam ko confession nde hittan fo rewne lawol à la perfection hakkude jam fo ɓerɗe mbawa moftude secret woto holay goto yidjo waɗoye décret har sukaji Allah ne heewi teni meeɗa gasde selma hanke hande gaska maɗa waɗate asde ko hoɗe ɓernde feeñe yesso fotip rumeur ne bona ko heewi tene fuusa équipe yesso ma jalanma lesne jogui birket bone bus halis e bone disquette haside wadde Allah bras de fer aɓeɗen jaɓo défaite ma à bras ouvert fadoɓe erreur ma hane laloy critique ideji nder suude jiyatake pratique ɓurɗomo wasde gandal alimentat polémique daro yeeyen dimango muɗum sababude politique duñjomme woyni weeɗatama bagal ɗo hanma hebde jamma lumboye baara jagal salono goto faɗo yetti hanki heɓine 1000 paire neɗɗo niɓɓiɗi hol gonɗo fo hol gonɗo sincére wonko yulli gandi bemɗo ko wona perceuse woto payden bakal ufɗo e influenceuse an woni lewru asaman an woni janggo ma janggo so gamela ari ko antane hoorema tinno ummo daro wadde darje nangue ma binomo haccitaki holatma Thide lix joni hay bandi VIP natti joggade préfixe yondam hufan galle ɗo gandi guelma sayna TikTok ala garantie ko made in China détourne milliard nane circulation jaggiraɗo juin nana lelli perpète innocent nane nder prison a wurta ɗo sa joguima ɓernde tapet mi faman so wiyama halis ala ede aɗani eɗen cengi henne buubi diwine ɗagal ade ala valeur hande ɓiyuma halantama so hunu ko luuɓi ɓernde bonde ɓennintama lawol sirat tinnoye hoorema gurdam ma aɓene pirat sukuñam battiɗomo ko bande hoynuma warma hela leggal dande jomam yafomi tuubi sa nanni kam rewde bellem me cangarta iblis fooli kam jangam ko kumpam nder islama holli kam safa baki momi tampu yafuy maɗo yoni ka yafuy maɗo yoni ka monde fo rewɓe rewɓe curtodira plido mo rewɓe wabno ƴettodira so tournati hoolare joni ko risque eno monti notre monde est triste neɗɗo wona haydara te ko ƴufni ɗum ne weeɓi watte ma haqqille jibine ganjui terne seeɓi mayde woɗɗani ene wawi arde kala moma mo yiɗanomo e aduna wayatma ñanan terma gandal wona jang